noy ɓeydiranta data maɗa semme no wodi wakkatire goɗon gara aɗa golla giya aɗa wodi data aɗa wodi ɗum fuyi ɗum huuɓi amma giya data maɗa gollata aɗa naati hunni ɗum ñooɓi ɗum yahata noy ɓeydiranta ɗum semme en jeehe nder video ɗum fami holla on no ɓeydiranton data moɗon semme. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe. To joni ko gaɗeten ni en jaha nder Play Store meɗen. Den naati nder Play Store ni ko binneten en binna net optimizer. Net optimizer hi wadde ni en sai maɗa saci. To application ɗum giɗon ɗum kamƴum neɗɗo wata jippina net optimizer ɗum sai gari naati install. Network ɗum on waɗa ma silo hanjum ma ɗum simmiɗa. Joni application ɗum waɗa jippago. Ɗum dara waɗa application ɗum ɗum dara inde maggel to ɗum yaha ɗum ado gel hana kangel.